Nyande Nogase Joyi lewru mai 2023 Amadou Moussa Diallo Lewlawal kanyum e Mamadou Sy gardima jonde mawde waɗande e nder Dakaru waɗi ɗum noon ko fedde oran projet mawɗo keɓɓittoɗo remoɓe moro plan ko teskade ustogol gartam e banggue ndema sabu maygol leyɗele tawa kadi ni mujibu mun ko enguereji chimique ko ɗum waɗi jokkodiral mabɓe alamaji naaɓe haralleɓe mawɓe tawa ko fanniyankoɓe fewnuɓe machine battowo jañi nayyi engrais bio mo ala tooke ina yencina kadi ha heewa yimɓe hewɓe tawtorama ndeɗo jonde ɓami hen konnguli sembinde oɗo procès almaji naaɓe mo gaddi e mabɓe kono kadi e namdade holno poti jokkorade hen. Mi salmini bandiraɓe ɓe e kadi en jogui weltare mawde jeeyede hande e dental ɗo henna au niveau du synthèse e jettugol Allah e nelaɗo muɗum e sababu monsieur Diallo e Abdoulaye Ka secrétaire gonɗo ɗo e nder synthèse e han mbiyetemi ko Kardiatou Sy eɗen jetti Allah en jetti arɓe ɗo hande immiɓe au niveau de Allemagne adduɓe ɗo projet ji mabɓe wawde ɓamtude leydi meɗen Sénégal won noon eɗen gandi ko ndema jogui leydi ndema e gaynaka ko ɗum jogui leydi e awo wadde noon ndeɗo ɓamtare eɗen jetti Allah en jetti saabu baɗɗo ɗum ha naati ɗo e nder leydi meɗen he e niveau zone min mo gonmi o ene wonde département ji e région ngaji Sénégal gondi ɗo hande enen fof eɗen gandi diwanuji men ɗi eɗen jogui rewɓe tampuɓe bandiraɓe men worɓe tampuɓe mawniraɓe men e miñiraɓe men tampuɓe taw ko heege yomunen gondi wadde noon machine gaddaɗo ɗo hande o Allah hokki leydi Sénégal chance wawde arde ɗum ɗo henna eɗen jettiri ɗum Allah no feewi e partenaire uji men allemand ɗiɗo garɗi ɗo henna beele leydi men ene wawa ɓamtade yiito hen hoore mum no hannirta ni eyyi mi hana ɗo tan haala ka Allah jarama on jarama ko gonga Amadou Moussa ɓooyi darade o addi ɗo ko heewi kono jokkodire ɗen min doggu saabu ɗum o addi ɗo affaire solaire o addi ɗo gueɗe kewɗe goɗɗe kono noon ko jokkidire ɗe ronka eɗen jetta noon monsieur Deme par ce que kanko ne woni hen ɗo dari eɗen jettamo ɗum noon hedditam min gummimi ko 600 kilométre hay gari min o gummin Fouta kono noon ko weltare tan e yidde ɗum ɗo e nande ɗum e fewde amen e yidde min weltade kono gadduɗon ko gaddanɗon ko minen hamin jiɗi darade hen haqqe doole amen wonɓe yeeso ɓe noon min daro min pusa ɗumen min ballat ɗumen ha ɗum yetto ɗo foti yettade Allah jarama on jarama salmina dendagal hawruɓe ɗo ɓe foof minen ɗo hawri ɗo ko remoɓe aynaɓe fedde nde min gardi nde ɗo min nde gardimi nde ko ndema e gaynaka woni coopérative COPEMOS coopérative pour la promotion du élevage moderne miɗo ardi aussi fédération nationale aynaɓe Sénégal tampi ɗum ne ko hen jeeya kono foof tawa ko e gaynaka e ndema woodi noon ko ganduɗa min jogui yakar koye ɗi bayeruji walla partenariat ji arɓe ɗo allemand en ɓe si tawi koɓe gaddi ko miɗen hen mbawi heej miɗen hen mbawi tawe e hono min tawirte hen hono min keƴirta hen ko yidde amen hemin andude modalité ono yarata kono kam miɗen jogui yakar miɗen jogui fogde si ɗum ari ma naf min to cengɗe ɗe ɗiɗi foof to gaynaka to yo to ndemato ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kam wak dege Allah miɗen mbaɗa remercier Ablaye Ka par ce que kala ko jiiɗa waɗi sababu kam woni sababu min tawede ɗum noon miɗen on jetta miɗen on juuro miɗen calmina miɗen jogui yakare moɗon miɗen ɗamini hen ballal miɗen jiiɗi tawi heko watte ko e condition mo ɗum wawi yaaro so tawi miɗen en mbawi jiye noon on calminama on juurama on beltanama miɗen cohli andu hol haade min jaa tawde min kototo ko département Linguére min tawtoyto ko aynaɓe pastoral o
holko woni darde procès o nder ngaynaaka hol kadi ko woni darde procès o kadi e darde debbo e sukaaɓe sabu sikaaɓe yii ngaynaaka walla inni leydi pour wurtinde leydi haani waawa wuurno ko ndi waɗata ko mbele ngaynaaka ko ma waaw heen kaɓatin hoore heka ha ngaynaaka ko waasa waɗ eggooru hoɓe woni sabu tawde woni aynaaɓe koɓe eggooɓe heɓe gonde e cukalooji kokon ngeggoyo rewɓe ko eggooɓe mbele sika tawi woni leydi ndi goldi wuurnaama ngaynaaka ko yeccitaaka heen holno yimɓe ɓe jooɗoto haa mbaawa tabatin nguurdam leydi ndi ɗum mbiɗen ɗum cohli anndu heen e ndeer procès geɗal gongal ngal sikon mbii keegaaro tan woni keegaaɗo ko demoowo e gaynaaka de kadi noon neɗɗo waawa kadi rem dañaani ndiyam neɗɗo waawa aynu dañaani ndiyam de noon o soon mbomin ngoni mo wonaa soon maayo mo wonaa soon geeƴ ko ɗum soon mais kippuuji ɗi ngannduɗaa waawde heen wuurnu leydi haa leydi ndi wuurna heen ko wuurata koye ndeer leydi hee haa ɗum wuurna heen ko wuurata koye ndeer ngaynaake ko ɗum caɗeede wadde siko procès o ari yoombo yaɓɓe ndeer jaɓɓal ngal ngal mbo tawi ɗo holko woni ngal jaɓɓal caɗeele mawɗe gonɗe ɗe ndeer e somi pastoral wassalam bandiraɓe mi salmini on no feewi ko weltare arde ɗo henna mboɗo haala ɗum joni d' abord Amadou Moussa Diallo baɗɗo sababu ha garmi ɗo minen kodduno ɗo henna sara ɗo wonani métre sappo minen naddi école hitande wotere e jinnaɓe amen goni sehilaɓe o ɗanni France Allemagne min gonmi France Allah wurni en ha ɗo ko yettude jomiraɗo Amadou gongirante kala ko haalani on wona funti ɗum mboɗo wawi ɗum settade nani Oumar Doro Koumi voilà donc vraiment tinoɗen hen ko heddi ko ndema ko ɗum woni ngaalu ndemowo noon e gaynako teddinaka e leydi meɗen ngal teddugal so artani en mbawa woɗɗoyde il faut ndemowo hefta teddugal muɗum natta sikkede ndemowo ko basɗo hande e so tawi rokkama ko foti rokkede ko ndemowo wontat gaalo heɓa teddugal ngal hande ngal sukaɓe jiɗa remde jiɗa neede jawdi wiyani aynude Allah jarama on jarama merci caggal ɓamgol konnguɗi ɓen tawtoranoɓe Amadou Moussa Diallo Lewlawal arti e famminde tigui rigui fayida oɗo projet ko adi foof mi yetti bandiraɓe arɓe ɗo ɓe foof mi jaɓɓimo mon min e wondiɓam wonɓe ɗo ɓe kono hoɓɓe tedduɓe sibo mi yi darde mon leydi ndi ina yiɗi waaɓeno mon on kolliri hono jaɓɓal mon ngal jaɓɓal ngal ngannduɗaa hono politicien ji ɗi fewjoɓe ɓe fotɓe yiide janngo mballa yimɓe ɓe ɓenne poti abbade e hello mon enen fof jaggodiren gotodiren leydi ndi yaara yeeso ko ɗum woni hannde darde Afrique indam noon mbiyetemi ko Amadou Moussa Diallo ɓurɗo andirede Lewlawal e ko min udditi ɗo henna hono entreprise biyeteɗo AM Lewlawal business management ko min gollotto e ɓeɗo ɗiɗo partenaire uji ɓeɗo gollidiɓe ummiɓe Allemagne eyyi siboɗon gandi mi wuuri toon duuɓi kewɗi ha joni kadi koyngal ne toon koyngal ne ɗo henna ɗum noon ina wayno ɓe ngari addi ɓe ko liggade holko nawrata yimɓe hande yeeso woni gandal ngal e manni karallagal ngal gandal walla woɗɓe mbiye science ɗo hande ɓeɗo tolni ina gaddi gandal mumen ko ɗum jogui enen ala ko en ngala eɗen jogui ngaalu eɗen jogui sukaɓe eɗen jogui manni haqqillaji eɗen jogui doole e sembe eɗen mbawi gollodidde e mabɓe yaara yeeso ko noon aduna o hande fof gollorto ɗum noon mbiɗa ñaagui hono ardiɓe leydi ndi yo mbatte ko wayno amen haqqille mbatta ko wayno manni hono oɗo biyeteɗo manni ceerno Mamadou Sy kankone ko dariɗo no feewi holko waɗi e nder leyɗele goɗɗe ombo daña toon marché ji ombo yidiray e hilifaɓe ɓe ganduɗa kañen gardi ɗen ɗon leyɗele o wawa fottude e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe dari ko darde yidde wallude leydi ndi taw kañen gardi leydi ndi ɗo e Sénégal min hooram komi seede komi yeru sibo mi rewi hen
ɗum waɗi min ƴettude oɗo initiative ngal ɗo jaɓɓal beele emin mbawa yettinde leydi men ndi to jiɗɗen yettinde leydi men to so jaam so ɓamtare so ƴellitare ɗum ko namdal bangal fayida no feewi gollal ngal ko wiyete ko moro plan ko ganduɗa ko baɗɗo hono machine o bonɗo ko kanko waɗi ɗum hono oɗo biyeteɗo manni Olivier Haas nde waɗi ɗum omo jogui ɓe o gollitto so jeehi manni ɗo Allemagne to wiyete Bayern ma on jiiton manni complexe mo ganduɗa o hono mum ala koko yiyatto memato ko ganduɗa ko sa yi ɗum hollete manni holno ɓe ƴettirta jaañ ɓe mbatta ɗum ko wiyete ko engrais wona engrais chimique noon ko engrais biologique engrais mo ganduɗa o on woni engrais barkinɗo o moƴƴo o mo ñawnata o eyyi min garani ɗo kadi wadde ko wiyete ko concurrence emin kaɓa e wonnoɓe ɗo e engrais ala min jiiɗi koɓe tawta amen min kolliɓe engrais moƴƴo min mbawa gollodade cellal waɗa eyyi ko ɗum woni manni komin mbaɗata hono engrais o e hoore mum ne waɗi façon ngaji ɗiɗi ina waɗi ko wiyete ko liquide mbo ndiyam o ina waɗi mo ganduɗa o ko jordi way kono manni leydi ni ko ɗum mbatta e guesa ma si a waɗi guesa ma guesa ba leydi ndi barkinat hitande fof ɓeydoto barkinde ko ɗum ɓetete ni ina jogui gande mum hande so ɗum ɓetama kadi ɗum kadi ko ngaalu yeytete an joom guesa ba a dañat hen manni kadi sa tawi a naati e ko wiyete ko moroplan woni nadde hen ko wadde feere ha daña machine o so dañi machine o gollodo e amen wonta ko wiyete ko actionnaire jeeye hen an kadi ma dañ hen ɗum ne kadi ne waɗi pourcentage mum ɗum noon ko nafoore mere aduna o tolnima ɗon hande ɗum noon yimɓeɓe ne poti yaɓɓude jaɓɓal kesal guila e lamɓe ɓe hay wonɓe less ɓe guddita haqqillaji mumen perde jiye mumen mbawa abbade e min pari pour yaade ko ɗum addi amen ɗo henna eyyi ɗum ko kalɗa ɗo ko hunde moƴƴere no fewi sibo enen eɗen jogui ngaalu mi haali nane ngaalu ngu ko leydi ndi eɗen jogui nangue Afrique ɗo ina barkini ɗum noon ko ɗum addi min ɗo yidde tellade e terrain he eyyi aynaɓe ɓene ko hen sibo oɗon gandi so leydi barkini oɗon gandi gaynaka barkinat sibo huuɗo fuɗat no hannirta ni wonko mi haalnani moon hen sohlani ndiyam kewɗam sibo sa waɗi engrais o kañum ina mofta ko wiyete ko ndiyam kala ko fuɗi hen humidité o kala ko fuɗi hen ina wuura no hannirta ni kadi gilɗi bonɗi ɗi ganduɗa gurta koye ko wiyete ko manni hono baram lefi en ya Allah plante en e ko way noon ñamoji kuɗi ɓen ɗon garata sibo uurgol ngol ko uurgol nayyi so uuri ɗum nayyi noon ñamata ɗum ɗum waɗi noon bonnata ɗum ete ko ɗum cellal ɓolal kadi eyyi on jarama ko hono noon rewɓe dilloɓe ndema e gaynaka dañi hen famamuya e weltare mawde min mbiyetemi ko Aminata Wolli Sy kono ko département Linguére commune mo Thiargui debbo gaynaka ɓirowo cippowo garal amen ɗo saabigal ko secrétaire général Ablaye Ka jokkodire partenaire ɓe immiɓe Allemagne o wi en tant que commune rewɓe aynaɓe kadi commune rewɓe joguiɓe seyyeji amen kadi ko rewɓe dilloɓe e kosam e nebbam rewɓe joguiɓe kadi guese mbaɗi peeje ha dañi leydi jogui guese mumen heeɓe hen gurni mbotuji mumen wadde miɗen poti ar min tawtare en tant que partenaire ɓe koye ɗum ɓe dillata ɗum hene jeeya e sababu garal amen ɗo hande min mbiɓe bisimilla mumen e zone pastoral saabu hande min oɗo ko liɓaɗo laaɓa joom gummimi koye wuuro ganduɗa mbeɗa ɗon reemi hectares uji tati hectares uji tati ɗi mi wat tan miijam wona jogade doole heeɗi wona jogade ko peejam tan mbaɗmi kono koɓe kaali ko ɗo joni kettimi mi ɓesdima hen weltade saabu ɓe mbi heeɓe mo mbawi wallu han daña bio mo ganduɗa hoɓa haɗa kowoje ñamde kulli gonɗi ɗi hen nde min mi horani hekka kulli gonɗi ɗi hen kowoje ñamde wadde de nanmi ɗum min kam mi dekki juuɗe mi werti kosɗe mi wi bisimilla partenaire ɓe immeɓe Allemagne gam ɓe jaggarana min minen wonɓe ɓe zone silo pastoral département mo Linguére komin dilloɓe gaynaka saabu hande so wiyama foire
miɗen gadda kosam miɗen gadda nebbam so wiyama ndemri miɗen ndemana nayi ɗi huuɗo ngam isinaji kosam ɗi daña kosam ɗum ɗon fof miɗen heɗum ndella min mbiyetemi ko Ayseka e mbiɗa immi région de Louga département Linguére commune Daara Djolof en tant que debbo éleveur gaynak femme de développement ari ɗo hannde dow inde SNPS mo syndicat aynaɓe Sénégal mo Ablaye Ka heyni ko ɗum saabi hannde min mbaɗi ɗo hannde pour arde tawde ɗo partenaire uji ɗi garɗi wonde no wonde ɓe balla aynaɓe saabu si gaynaka wiyama a yii ballowo omo tan ɗon darde altani ɗon koye dogdu tan woodi ɗon arde kettoɗa saabu komin kadi hay siko min nanani français ne min mbawa ɗum firtude min nani koɓe laayi ko ina wodani importance gaynaka nden noon ɗum pour weltare saabu minen min goni ka a kosɗe gaynaka ko hen min goni ko o wi ko joni miɗen mbaɗi hectare uji amen e guese amen e unité ji kosam amen si wiyama han noon mbiɗen ɗaɓɓane ko ganduɗa ko hoore ma ko wurnata ko lesdi ma ɗum wona amen weltare mawde saabu ɗum ɓesdata kosam ɗam ɗum ɓesda gartam ɗam ndiyam ɗam dal kam ɗam ko ɗam caɗele saabu kibuji ndiyam ɗi hiɗi caɗi nde aɗa andi wiide hande ndema woto hectare uji a wawata ɗaɓɓan ndiyam ɗum dal woni caɗele to lesdi ndi nde heewani kono goto amen fof famɗi dañi hectare uji mum ɗiɗi walla hectare uji mum tati kono mi wiyata noon min dañi fof ene heddi saabu woni ko hene heddi lesdi amen koni paɗɗum aussi titine si mbiɗen jiiye partenaire uji mbaɗi ni ɗum ɓesdat amen doole saabu neɗɗo liggotoɗo si ballat ɗum tan ɗum ɓesdana ɗum doole en tant que noon min woni présidente groupement féminin e nder SNPS ko syndicat Ablaye o heyni min paari pour liggodade mumen jaɓɓode ɗumen jaɓɓol ngal gandanɗa hoore ma ko o wi ko joni e nder zone civil pastoral mo gandanɗa hoore ma toon gaynaka ko ɓuuri hande darade pour ɓuuri won caɗele gaynaka toon hande e batte ñamde jawdi nde saabu hande sa ari toon hande unité ji amen ɗi fof koɗi daari pour wasde kaake ɗen duude saabu Allah guigugo so min mbiyama noon mbiɗen ndema guese min gurna hen jawdi ina wawi ma eggirɗi posti on engrais chimique gonɗo ɗo wona tan ni warde leyɗele e ustude jencudi ene adda hay rafiji mawɗi ko wayno cancer e rafiji goɗɗi